fowe baynondiral ɓuri wonki serdane ɓandu ɓuri muse fowe baynondiral ɓuri wonki serdane ɓandu jammone moɗon musidɓe fulɓe hettotoɓe radio kabaruji radio fulɓe radio wimi mbimi e mbimami min calmini on min juurima moon mo kala inde mum e yettode muɗum eɗen ndewa tan ɗo kewnoɗon rewde ɗo henne eɗen gardina salminani ndu e haalifaɓe meɗen to diine e to aada e to dawrugol fowe baynondiral ene wonki serdane ɓandu ɓuri musde fowe baynondiral ene wonki serdane ɓandu ɓuri musde fowe baynondiral ene wonki serdane ɓandu ina yalta saare adunaji ina haybaniɗo andani ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen jooɗi ɗo hannde eɗen joddi e haalifaɓe meɗen meɓe gonɗuɗen ɗo hannde e yettode wodani Allah eɗen joddi ɗo hannde e ceerno Ibrahima Seydi so wiyama ceerno Ibrahima Seydi ene wawi ko ɓuuri hewde ko ene andimo so andiranimo to banggal jinnaɗo o ma andirmo kam to banggal kanko jaati e hoore makko e qur'ana mo rondi e nder hoore nde o walla mbiyen e nder becce makko e ɗum noon ceerno Ibrahima Seydi mo ganduɗa kadi ko kañum woni almami ɗo henne ɗo wiyete Mercedes ko honnoonne kadi eɗen gondi ɗo e khalifa meɗen ceerno Mouhamadou Siradiou Thiam mo ganduɗon mo keftinɗon kadi yeeso muɗum e dande muɗum nde tawnoɗon gandi ko guiɗo leñol guiɗo noon kadi radio kabaruji eɗen gonɗo kadi e ceerno Moussa Sow mo ganduɗa ko kañum woni hono disnodirteɗo walla disnotoɗo walla disneteɗo ko fati hono conseillére walla mbiyen conseiller ko fati e dental julɓe hono dental islam ɗo henne ɗo Mercedes ko noonne kadi eɗen gonɗo e ceerno Boun Salim mo ganduɗa ko khalifa meɗen ko ɓi khalifa meɗen ceerno Ahmed Tijani Ba to henne to Madina Gounass soɗon ciftora en kaalino wonde omo tawe ɗo henne ɗo leydi meɗen leydi Portugal tengti noon e wuuro lamorgo ngo ɗo wiyeteɗo Lisbonne e ko ɗum saabi tawɗen alay saago tan koma gadden mo ɗo henne o huccodira e bandiraɓe ɓe taw omo wonde e sehilaɓe makko e yiɗɓe makko ɓe ɗo henne ɓe mbawa waɗande men ɗo henne e yewtere ko hon noon eɗen gondi e ceerno Mouhamed Ba so wiyama ceerno Mouhamed Ba fodde anduɓe eɓe gandaɓe ene mbawi andude tan ko hoorejo dental julɓe wonɓe ɗo henne ɗo tappade Mercedes oɗon gandi ko dental mawgal wonɗo ganda hoorema ko dental julɓe ko dental kadi tijaniyankoɓe musidɓe tedduɓe eɗen natana joni yewtere nde kono ko adi foof mayen kokku goto e mabɓe foof taw ene wawa innitade ha bandiraɓe ganda ɗum nana sawtuwol ngol jiiya noon kadi yesso ngo ardinta noon yewtere nde ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sati sikki ala en kokkani hono titode yewtere nde nde tawno ko yewtere wostodirtede kala ko fati ko e aada e cosaan e kala ko fati ko e diine e ko fati e needi sukaɓe meɗen ɓe ganduɗa ko kañum jogori lomtoyade en se ñande en jiyaka ɗum noon musidɓe tedduɓe keddoɗe e radio moɗon radio kabaruji ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen kuccodira joni e ceerno Boun Salim khalifa men ɓi wiyete ɓi ko ɓiɗɗo khalifa meɗen kadi ceerno Ahmed Tijani Ba to Madina Gounass eɗen gandi noon ko neɗɗo jiiliɗo no fewi joguiɗo kadi humpito ko fati e dente ɗe ko fati e needi sukaɓe nde tawno eɗen gandi hakkude Europe kam e Amérique ene famɗi hen nokku ɗo yettaki te ala ko yettintamo hen sowona saktude diine o ɓamtude diine o e ɓamtude kadi leñol ngol e noddude kadi kuufodiral wonande dente e julɓe ɓe ɗum noon ceerno Boun Salim amen gandi wonde ko Madina Gounass e jeeɗa kadi ka ɓi khalifa o kono noon amen jinno gandina yimɓe hooli an to inde e to nokku. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ceerno Cheikh Oumar a jarama ɗum mbiɗɗani tan ko Boun Salim Ba to Madina Gounass ɓi ceerno Ahmed Tijani mi ari ɗo
saramondirde e moɗon e juulodirde e moɗon no mbiruɗa ni e jokkude moon e enɗameji ɗe fof enɗam l'islam e enɗam tijaniya e enɗam ƴiiƴam sababude allah ene aduma sallllahu alayhi wa sallama e lomtade hen kadi ceerno e yettinde on kadi calminade makko aywa bisimillah. eyyi ɗum noon en nani en gandi hol biyeteɗo ceerno Boun Salim mbiɗen ko ɓi khalifa meɗen ceerno Ahmad Tijani Ba to Madina Gounass. musidɓe tedduɓe eɗen jokkodira joni e ceerno Mouhamed Ba mo ganduɗa kanum woni hoorejo dental julɓe ɗo henne ɗo tappade Mercedes. bisimilla ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam ceerno Mouhamed Ba amen jinno andude bandiraɓe ene cohla andude indema holi an to inde e to nokku. Min ko Mouhamed Ba mi innete ko mi Guinée Conakry ko min ɓe woni président de communauté islamique de Tappade de Mercedes mo juɓɓe ɓe fof rendi ɗo wona wonde yimɓe Guinée Conakry wona Guinée Bissau wona yimɓe fof rendi juɓɓe hen fof rendi e muɗum. mi salmina on onon heɗotoɓe o radio ɗo andina on meɗen nangi ɗo hunde mawde meɗen ñaagui duwaji onon julɓe adunanɗo ɓe fof surtout noon ceernaɓe men mawɓe ɓe onon nanoɓe ñaagui duwa o Allah nanana men komin nangi ɗo ko newo e hoore newede dande seytane e muɗum. ɗum noon ceerno Mouhamed Ba a jarama musidɓe tedduɓe eɗen payto joni e ceerno Ibrahima Seydi. ceerno Ibrahima Seydi emen ciftora kam an kam a wona koɗoɗo ɗo radio kabaruji kono noon nde wonno won bandiraɓe ɓe keɗanokima amen yiiɗi andude holi an to inde e to nokku e to golle. en jetti Allah e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah Allah mo gandanɗa hoore maɗa ko kan tagui en o waɗi en julɓe ɗum ko waso e neɗɗo o waɗi en kadi tijjani en koɓe e hetori en kadi ɗariqa tijjaniya en jetti Allah min inde ande ko Ibrahima Seydi jibinande Wakkaba komi ɓi fa Aliou Wakkaba oɗo jamanu ɗo ɗo gonɗen ɗo wiyete Tappade de Mercedes ɗo e Portugal Lisboa ko min woni oɗo sanga almame juma o ɗon ɗo Mercedes heddero hoddiro Allah mi ari hande ñallide ɗo e musidɓe am e seeremɓe am e yiɗɓe am e yaadiɓe am minen ɗo haari hande gari ñallude ɗo nde ɗo galle ceerno Cheikh Oumar Sall meɗen belti no feewi meɗen ñaago Allah mana nde Allah namdata kadi ngoɗo radio meɗen kabaruji nde Allah namdata ngo yeeso par ce que radio ngo ene nafi kala ɓiɗɗo pullo ne nafi kala ɓiɗɗo julɗo radio ngo noon radio ngo gandanɗa hoore ma wiyete radio kabaruji eɗen jetti Allah radio ngo ene nane hande kala he aduna he eɗen ñaagui Allah no radio ngo ne naɓata fulɓe haaɗo fulɓe jottaki mana haaɗo fulɓe jottaki radio ngo yettina ɗon fulɓe he nder kadi eɗen ñaagui Allah radio ngo wonana saabu kadi andude yimɓe hoko woni leñol fulɓe hoko pullo duwa wadde ha anne ko pullo ha wona pullo ha pulago mum sella wona ko pullo gila to diine mum ha to needi mum ha to ɓiɗɗo mum ha e kala ko yewti e pulago e ko yewti e diine l'islam saabu enen kam enen gandi so wiyama tan pullo enen ñaawi on ɗon ko julɗo c'est nder ɓen julɓe kadi Allah suɓoyi hen woɓɓe ɗumen tijani en koɓe enen ko hen jeeyaɗen mana ko ɗum waɗi eɗen ñaagui Allah e ngoɗo radio no Allah namdata ngo yeeso par ce que ko radio wallongo ɓiɓɓe fulɓe wallongo kala ɓiɗɗo julɗo gonɗo e aduna Allah he radio ngo hande yaaji Allah yajjino ko ɓuuri ni komin musidɗo mawɗon Ibrahima Seydi ɓiɗɗo Alpha Aliou Wakkaba to Guinée Bissau joɗiɗo hande ɗo e Portugal almame ɗo juma biteɗo Tappade de Mercedes mi salmini on meɗen ɗo hande joɗodi e yimɓe amen sehlaɓe amen miñiraɓe amen halifaɓe amen meɗen ñaagui Allah waɗana en jaam e yaajede ɗum noon musidɓe tedduɓe on kettima en paami kalɗen ɗo joni ko ceerno Ibrahima Seydi mo ganduɗa kañum woni imam dental julɓe hono juma gonɗo ɗo henne to Mercedes ɗum noon hoto paaɗen joni eɗen payi ceerno Siraju Thiam mo wona koɗo mo wona
koɗo moɗon ceerno Thiam mo wona koɗo moɗon mo ganduɗon kadi mo keptinton saaha kala e ɗum noon ceerno Sira Thiam min garti e ma kadi wona koɗo galle o kono noon min jiiɗi pamna men to gonga nde tawno sikki ala ɓe mbi ko koɗo bimbi jippinta koɗo kikiɗe eyyi eɗen gandi kam jewte meɗen ɗe foof toɗe jahata e muɗum kono nde wonno wonɓe kadi oɗo saaha mo jonɗen ɓe ene wawi ko ɗo ɓe ɓamata yiidema amin jinno andude taw holi an biyeteɗo ceerno Siraji to inde e to nokku e to golle kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ko min Siraji Thiam mo ganduɗo ɓi ceerno Bachirou Thiam to Madina Gounass oɗo saaha taweten ɗo e Lisboa ceerno Cheikh Oumar en beltima no fewi alhamdulillahi rabbil alamina oɗo ñalawma kadi ko ñalawma ɓeyditorteɗo Allah no jogui ñalawmaji ɗin anduɓe meɗen ɓe mbiyata ayyamu rabbi ɗin ɗo ñalawmaji ko ɓeydoji neɗɗo to Allah eɗen dañi ɗo hande weltare mawde jaɓɓade ɗo ganduɗa ko miñiraɗo meɗen ceerno meɗen ɗi ceerno meɗen hono ceerno Boun Salim Ba o meeɗa arde e leydi he kono Allah waddi hanki o yettima ɗo hande en gari ɗo kadi e galle men ɗo kadi e radio men ɗen ɗo pour halnude bandiraɓe e teddinirde ɓe ɗum e weltodade e mabɓe kadi rendude e mabɓe weltodade o addi ɗo noon ko nelal ceerno eɗen gandi o immaki tan o yi kala ɗo o yahata ko ceerno wiyata mbo yaha sa yeehi ko l'islam o woni ko idi o yeehi France o immi toon o ari Espagne Madrid ndeɗo balɗe noon o ari ɗo ɗum noon bisimilla makko o ari e wuuro makko en bismimomo en beltima no fewi alhamdulillahi rabbil alamin ko ɓeydare tan ko e ɓeydare tan ɗum noon kankone kadi eɗen paami e makko weltare no fewi no tawri en ɗo ni koko fonno wonde gila ko ɓoyimi kono mataw ko joni Allah hoddiri yettade mbo ɗo e wuure he ɗum noon en bismimomo en beltanima kadi bandiraɓe hettiyankoɓe radio kabaruji ɓe ganda ɗum ɗo kadi ko e teddugal mabɓe eyyi noon eyyi ko noon ceerno a jarama min beltima no fewi mamen gartu e ma nde tawno emen gandi fulɓe ga mbiyata ko laaɓi lagguittako o jogorani haalde hol kanko mamen gartu e ma cifanoɗa men hol kanko ɗum noon eɗen pawi joni e musidɗo meɗen mawɗo meɗen mo ganduɗa ko kañum woni conseillére ɗum woni disnodirteɗo ko faati ko e miɗen dental Mercedes ceerno So en ndewino ɗon nane wona en ndewino ɗon wona eyyi kono ha hande men ɓuuri sohlude kadi cifanoɗa musidɓe hombo woni an to inde e to nokku e to golle kadi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu ala wa salam ala sayyidil mursalin min ko Moussa Sow wiyetemi jeeyami ko Sénégal to wiyete ko Seni alhamdulillahi miɗo yettiɗo Allah buy miɗo weltiɗo wonmi ɗo buy mi hebbinta ɗo haalami pour que almami emen o haali ceerno Ibrahima Seydi alhamdulillahi oɗo mirawo amen ari ɗo ko ɓiɗɗo kalifa amen ko ɓiɗɗo momin yakori to banggue diina alhamdulillahi rabbil alamin ko yimɓe ɓe min yiyata min faalete yiide kala to min woni aduna o tawi meɗen faala yiidude e maɓɓe min yewtida e maɓɓe ɓe yettinana min ko wayno diina islam pour que ɗum woni hakkude amen e maɓɓe ko ɗum min andiri ɓe gila ndema Alhaji Ahmed Seydou ha yetti Ceerno Ahmad Tidiane ha yettiɓe kamɓe maɓɓe komin jokkodiri ɓe maɓɓe gila ndema e mamaji ha e babaji ha yettime men alhamdulillah miɗo weltiɗo boyi ko tawdirɗe ɗo ko min ko no wimi on ni ko Moussa Sow mi wiyete wonmi ko Tapaɗa jiyami ko Sénégal wonmi ko Tapaɗa mi Mercedes komin woni conseillére communauté islamique Tapaɗa ko Mercedes alhamdulillah rabbil alamin mi hebbinta haala tawi ɓeɗo haali ko hollaymi tan ko weltare am to wonmi ɗo miɗo yii ko falanomi yiide tawi weeɓani hebde way mi wayri Madina Gounass minen somin wayri Madina Gounass tawi ne waɗamen sok pour que min heɓata Madina Gounass o minen ko ɗon tan min wawata hebde ɗum ko ɗon min heɓata non min laɓɓiniri diina ko ɗon min heɓata non min hesniri diina e wirru Tidiane
minen wirdu tijani so goɗɗo no waɗa hen hunde men ko min senti pour sentu e tijani yankoɓe alhamdulillahi rabbil alamin min yetti Allah miɗen yetti ɓeɗo seerenɓe ɓe yimi ɗon ɓe gilandema e seydi alhaji ali ha yetti alhaji may seedo ha yetti ɓiɓɓe maɓɓe ha e taniraɓe miɗen tori Allah nde Allah jokkodirta e maɓɓe ha yawmal qiyamati allahumma salli ala sayyidina Muhammad eyyi ɗum noon musidɓe sikki ala weltare waɗi no fewi no fewi no fewi sikki ala weltare waɗi no fewi no fewi kono noon ceerno khalifa meɗen hono ceerno Boun Salim Ba min jogoranima woppirde noon de alay saago tan min namdoma wonko men jiiɗi famde tan saabu eɗen gandi kam Madina Gounass yettode wodani Allah ko jomiraɗo wi ko qul i'malu fa sayara Allahu amalakum sikki ala ɗum feeñi e Madina Gounass nde tawno Madina nden tawi hay wiidema ka madinajo won e nokkuji a suusa tengti noon ɗo nokku kadi ɗo ganduɗa cincuɗo Madina o jaati hoore mum ko ɗon jeeya hono Fuuta Tooro te ala ko adduno ɗum sowona o ɗo ɗum ɗo ko wiyete allahumma anta salam wa minka salam nden tawi innitorade Madina tan ko caɗele e nder nokkuji kewɗi Allah waɗi yimɓe jawti ngal ɗon palal rutti kamɓe fof ɓe keɓtini ɓe gonɗini wonde Madina ko e sunna ko e gonga woni kono wonko joltoyi goɗɗum elle mataw kadi ko ɗum ɓuuri fodde yimɓe ɓe nde tawno ɓe keɓtini ndeke ceerno ko yahanno hen ko diine o kono noon kadi omo naworno hen leñol ngol tan wawa wurnede sowona ɗemgal ngal e ndeke ngal ɗemgal kadi o farnorino nden noon toon wonno ko darorgal walla mbiyen ko sewde wonno ko sewde wonno pour ganda pour jangde jafuɗon pour diine o e sunna o e sénare nde ha daka o ɓeydi kadi wonde pesgal labtugal ngal ganduɗa hoorema Madina ena heɓnire ɗum e aduna o kala radio ji kala ena kollira kono wonko joltoyi toon goɗɗum ko yimɓeɓe mbawano teskade elle ko ɗum ɓuuri artirde sukaɓe ɓe walla gendiyankoɓe ɓe hakkillaji mabɓe foof dutti toon ko faati e ɗemgal pular ngal natti haalde ngal tan wonti jangguinde ngal te eɗen teski kadi Madina kala hande biɗo hande ena waɗa dictionnaire hono satorde wawa wadde ɗum heɓde ɗo weli wadde ɗum so wona ɗon ɗo wiyeteɗo Madina Gounass nde toon tawno kinɗe fulɓe foof ena ɗon an holko mbawɗa sifanade darde nde daari ɗon toon ko alda e wiide oɗon belsino jangguinde Qur'ana o kono noon on mbaɗi himme mon e hamme mon kadi ha to jangguinde e pular o holko mbawɗa sifanade en hen o hol jencudi walla hol ko yiya hen ko ganduɗa ena rutti nafoore wonande leñol fulɓe kala e kuuɓal alhamdulillah rabbil alamin jafuɗon no fewi mi wona mbawɗo haalde no fewi kono ngal ɗo namdata kam ma duñam mi eto mi haala hay ko mbawana haalde Madina Gounass kam so haalama en anda holko woni Madina Gounass to banggue diine e to banggue aduna fof nde wonno ceerno radiallahu taala anhu cincuɗo wuuro ngo o sinci wuuro ngo koye o wi koye anniya laaɓɗo to Allah mo firtotako anniya laaɓɗo to Allah mo firtotako on anniya laaɓɗo e golle makko ɗen ɗon ko ɗum waɗi Madina no yaara no jiɗɗen en yaara ni ko hunde nde firtotaɓe inchallahu taala ko banggue diine e tijaniya goto foof ganduɗo Madina en heɓtini Madina to on banggue to banggue kadi ko kalɗa ko gendiyankagal alhaali ɗemgal ngal ɗum ne kadi ko gila e ceerno radiallahu taala anhu omo sohlirno ɗum omo yamirno ko haalata ko yowinde pular o mawɓe men ɓe hono ceerno Amadou Diagne Dahiru en e ko nandi hen mo yamirnoɓe yoɓe nangu cassette aji ɗi kadi yo winde e pular ha joni defte kewɗe bindama toon taw koye ɗemgal pular
e darnde goomu caafal e gardagol ceerno jaɗaɗo din ɗum ne kadi ko hunde andade nde amadinnaɓe ɗe gandi ina woodi taw ko defte pular bindade sharia e to qur'ana e to aadaji men e pine meɗen fof ko heddi ko ɓurata labde tan koye ɗemgal mawni meɗen ceerno Sila Thiam ɓuri min andude ko namdi honɗo ko ɗum noon ceerno Sila Thiam o werlima toon ballon o walla mbiyen joni noon ceerno Sila Thiam eɗen gandi won pulfule kewɗe taweteɗe ɗon e Madina Gounass te eɗen gandi nden nde pulfule ɗe puɗɗi felɓodirde nde woodi caɗele mbanno hen nde wonno won inɗe ɗe pulfulal haalata taw ɗum ene yiira no ayiba walla no yennore e pulfulal gongal ngal walla won ɗo neɗɗo pulfulal kadi noddata tawi ɗum nunnoddandu ko diwgol e pulfulal gongal ngal ɗum woni baba am wiyo jaaha kam hewno wiyede ko riwde e heɓtiɓe mbiyata ko ngara woɓɓe mbi jaaha hono ɗen gueɗe foof jiyama ɗo Madina hunde nde felɓodiri hande wonti hunde wotere wonti joni ko pulfulal Madina sosama Allah sosi ɗon pulfulal kesal ngal ganduɗa e ngal rendini e dendagal pulfule nder pulfule fulɓe holko mbawɗa sifanade en hen ceerno Sila Thiam? waaleykum salam ceerno Cheikh Oumar no mbiɗa ni kono ko dow giwranmi pour ɓeydidde seeɗa e nder ko ceerno Boun Salim haali ko alhaali pular o eɗen jetta mawɓe men ɓe ha tengti noon kadi mbo ciftorten hono Amadou Hampate Ba eɗen gandi nde o arata Madina laawol gadanol toon to o wonno to Mali to taw so wayade Côte d'Ivoire hakke ko o yiɗi pular e dow nande ko ɓe kaali kadi ko ene woodi o yoɓi ceernajo yo natanmo halwa balɗe 40 holto o wawata feññinoyde affaire pular ha feeña nde halwa o gasi ceernajo o wimo hollimo ceerno Ahmadou Baro o yeehi to ceerno Ahmadou Baro to Mbour nde o yetti ceerno Ahmadou Baro o haali ɗum elle ko hedde 62 en wonno somi yijitani nde o haalni ceerno Ahmadou Baro alhaali o ceerno Ahmadou Baro wi Allah hollima ko laaɓi kono mi haalnoma to jaata ko toon pular o saktoyto ɗum ni woni ceerno Ahmadou Baro tindinimo ceerno wimo ya Madina Gounass jiida e ceerno kadi ceerno alhaji Mouhamadou ibn Saïd o wimo kadi ko on hande Allah hokki konngol zamanu o kala ko haali hande ko arabeɓe mbiyata nufuzul qawli fil alami l ulwiyati wa sufliyati taw sa haali ko woni dow nanat jaɓa ko woni less nanat jaɓa woni dow ko ruhanuji ɗi en ganda woni less ko enen fofoɓe haaldoɓe neɗɗo no rokki ɗum o wi ko on Allah rokki ɗum hande yaato makko so haali pular o tan pular o jaɓeta ɗum woni sababu yademo Madina kanko Ahmadou Hampate Ba ɗin duuɓi ɗi mbiɗen ɗi ha 60 en o yetti ɗon o haalni ceerno welti hen no feewi alhaali pular o holli ɗum mawɓe ɓe fof wi on jii ɓe mbi aha ceerno wi mi jaɓi pular o mi jaɓi ko addi ɗo ko ballodiren hen kono eno heddi taw seeɗa yo fade ha zamanu mon yonta kisa ko ni woni mawɓe ɓe kam jaɓi e ko adduno e bindi fof mawɓe ɓe jii hen paami fof no waɗirno ni eno yiɗiri ni on ɗon anniya noon woni e ceerno kono ɗum waɗani e zamanu ceerno caggal mum ɗum woni sababu yaade toon murtuɗe en nawi ɓe Madina ko pour ɗum ɗo wonnoɓe gandino qissa o kamɓe pulariyankoɓe hewɓe kamɓe Yaya Alpha Dia en murtuɗe en eɓe keewi Tijani an en kamɓe fof ɓe ndendini kamɓe fof ɓe ndendi ɓe jeehi toon ɓe jeehi Madina nde ɓe jotti ɓe kalni ceerno Dialli ceerno noddi ceerno Ousmane en kamɓe fof ɓe jooɗi kamɓe mawɓe ɓe o wiɓe on jiide ko ceerno wino en ko joni noon ɓeɗo gari ko ɗum addi ɗum ni noon woni pular o no saktori Madina ceerno itti ceerno Mahmoudou Jalaluddin noon wodde e maɓɓe
wi kala to ɓe jahata kala ko ɓe poti wadde yoɓe mbaddo e maɗa ay ko ni woni lesɗe argol toon pular ndeke en gandi ko mbiɗa ɗo ko sa yi Allah neli e makko ruhan immima to wawi immade fo ari e ceernajo baɗnonoɗo mo hallo o ha hollimo to ɗum feeñoyta to ndeke en gandi ɓooyi ko Allah feññini yiɗi feññinde pular o ko to kadi Allah hoddiri tere en gandi kamɓe jaati pulariyankoɓe ɓe mbi so tawi eɓe mbaɗa académique pular ɓe mbaɗa académique pular ko Madina ɓe mbaɗata ɗum saabu rendude ɗon kinɗe dendude ɗon ko kalɗa ɗo joni ko kala pullo fulɓe jeeri fulɓe Fuuta fulɓe Gaaɓunkoɓe e dendagal fulɓe nan ɗon ɗo Madina ɗo ɗum woni ko kalɗa ɗo joni ko kaala ɗo taw an ko kalɗa koto moɗon e ɗum dagna kono taw woɓɓe ɓe so nani ɗum ko ɗum ƴattore ni ɗum fof na ɗo hawri ɗo Madina ɗo taw ko sertude pulareje ɗe tan ala fof kadi ɗo ɗum woni saabu ala fof ɗo ujunnaji 60 neɗɗo finata taw ko pullo e nokku goto so wona Madina Gounass ɗum ɗo sa yahat ɗo ha Adama a heɓata ɗum ɗum ɗon waɗi o métissage mo mbiɗa o ko français en mbiyata métissage rendugol nde wonno métissage ɓuuri yodde kala hunde kala ko jiiɗa ko renti ɗum ɗo itta to ɗum ɗo itta ga so rendi kañum ɓuuri yodde kala hunde ɗum waɗi pulago ngo no wayi Madina ni eno yooɗi kala gendiyanke yiɗat yaade toon o ɓeyditoro wuro ngo saabu no ngo wayi e pular ni Allah waɗi kadi wuro ngo hande leeɗe ɗe gonno ko nogas wonno ko duuɗe nogas kono hande ɓuuri 70 duuɗal pular ko woni e nder Madina eyi ay ɗum ɗon fof ko hollirde waaji o pellital muɗum ko hollirde kadi ceerno o mbo Allah rokkuno zaman o so haali hunde Allah waɗa ay waɗi hande ko waɗete ɗon e defte ko wallifte ceerno Mahamoudou Jalaluddin hande e jiida e makko yimɓe fof no binda hay an ceerno Cheikh Oumar an aɗa windi ɗo defte pular ha keewi eɗen ɗo min meɗe andi ɗe mankani defte 10 walla 15 defte pular caggitorɗe portugais fof aɗa windi ɗum enan ɗo joɗi fof ko fruit walla mbiyen ko ɓesnoje ko ceerno jabno ko ɗum woni ko yahata ɗo ha joni eyyi mbeɗa sikkima taw ɗo yoni taw e ɗum ɗo haade yonande mbiya kay a fuɗɗima renduɓe peccat eyyi joni nden so renduɓe peccat ɓen e ceerno Ibrahima Seydi e ceerno Ibrahima Seydi e sikki ala eɗen gandi onon waktu mo janggoton Qur'anul Karim o e tampere wonnode on ɗon saaha ene wayno nden ɗon ala hande serde jinnaɓe muɗum seera leydi muɗum jangira heege e kulol e tuundi heege woni ñalñale e tuundi woni ñolol tawde woɗɗi jinnaɗo muɗum yiyata hay sa fiyama a suusa keesade woni a lippama han a suyra keesoyade e jamanu moɗon no enen fof sattede e rende Qur'ana Allah hokkimon ɗum gandal heeɓima hen taw ene yaade e needi ndi e jamanu hande o fof ene waade e hewde kadi kaɓorɗe ko wayno internet aɗa ene jangguinma taw a wondani hay goto e wasde yiide noon nafoore ngal ɗon gandal e teskade noon nafoore tampananone nde holno jiiruɗa ɗum ɗo kam holko woni sababu muɗum ɓeya toon newnananoka mbawi ɗaɓɓude ha dañi ɓeɗo newnanama donki dañde holko cikkuɗa wawata addude ɗum a namnima ɗo lamgal moƴƴal musidɗo am ñiraɗo am ceerno Cheikh Oumar Sall e min mo wawi wiide lamgal ma ngal minen jamanu komin janggata Qur'ana min janggumi Qur'ana mo waɗi duuɓi 10 e ko fawi Fuuta Tooro on sanga jande ɗi ɓuuri mettude heɓde oɗo jamanu kono on jamanu jangde ɓurno himmanede oɗo jamanu mo gonɗen ɗo joni minen komin janggata min mi yelaki pour Allah khalifa mo Allah jeeyi o seydi alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu anhu nde itti kam okki kam ceerno Ahmad Sada to Podel Diawɓe radiallahu anhu tawi ɗum no wondi e teddugal ɗum waɗi min mi meeɗa yelade guila ɓe ami Ibrahima kono ɗum on ɗum ko hunde nde anndanɗa nde hunde nde Allah heesoto neɗɗo mi meeɗa yelade mi meeɗa tampude ha tampere ɓurta kono min sangare jangganmi nde a tawanno on sanga so tawi yimɓe woodi kewkewu baɗɗo a tawanno men luɓodiranno wutte kala he amin joguinoɗo wutte moƴƴo luɓo goɗɗo
yaada he on wutte so arti kala goɗɗo ɓorno on wutte han ɗo ɗo gonɗen ɗo duɗe ene caaki kono yimɓe ɓe jiyani moƴƴere Allah ko waɗi he qur'ana he ko enen eɗen cohli eɗen kuli ko yiide en yimɓe qur'ana hande wona hande aɗa ɓorno gude pakkuɗe wona aɗoni yeloyo walla wona aɗa jogui tampere ɓurtude bonnode mbawde wiyede tampinode cukalel ha ko ittata hakkille muɗum kono ɗum fof he wadano nde Allah wiyete qur'ana to walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ardi ko on rizqu addi ha yimɓe heewɓe hande bewi ɓe jejjiti Allah ɓe jejjiti qur'anul karim te ko qur'ana woni deftere nde gandanɗa hoore maɗa nde Allah addi ha danda leƴƴi foof eyyi ɗum noon ceerno Ibrahima Diafoɗa elle ma to jiɗɗa wiide ko newuyaji jogaɗi hande ɗi ɓuuri amnude yimɓe ɓe ko ɗum e wadde koɓe ponno wadde yo newyi heewi yimɓe joni no newyi foti hewde ni yimɓe ɓuuri noon yeeɓoyade joni noon janggo qur'an joni noon min jiiɗi andude holko sabobini ɗum an e yiyandema hoko foti waɗede ha ɗum ɗon wayle en mbawata andude so wona taw en gandi hoko woni sababu muɗum ko poɗɗen wadde ko enen jinnaɓe ɓe jogui e ɓiɓɓe ganden hanki men denen han meɗen ɗaɓɓen janggo meɗen si enen jibiɓe ɓiɓɓe ɓe en gandi ɗo dewda en he tampere ha keɓɗen jande toƴƴi heewi so en laaɓanani ɓiɓɓe meɗen ɓe jibintegaɓe ɓiɓɓe ɓe koɓe jogoɓe perdude holno noon poɗɗen laaɓirande ɓe ko ɗum jinmi andude ɓaade enen gandi enen ko e ndeɗo tampere kamɓe Allah dandiɓe e nden joni noon holko poɗɗen loode e hakkillaji mabɓe koye mabɓe haɓe mbawa dañde ko ɓe ɗaɓɓata ko siftindeɓe e himmindeɓe ɓe jaaha kala ɗo jangginoɗo qur'ana woni ɓe jaaha ɓe janggoya toon so jangginoɗo qur'ana ɗi woɗɗi enen so eɗen jogui kattanɗe gadden jangginana en so eɗen jogui kattanɗe walla nabde kay to jangginoɗo won toon ɓiɓɓe naɓe tawa en ɗalani ɓiɓɓe ɓaga waktuji mumen ɗi fof e dargol télévision ji e baggol gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa so jomum mawni ala namɗo nafoore joni noon ceerno Ibrahima eɗen gandi se mbi eɗen kaɗaɓe laargol télévision watta ha ɓe laara ɗum ko tawa no woodi ko wonniɓe toon woodi ko wonniɓe ko ɗum waɗi ɓen laara télévision si tawi en mbi eɗen gaccina ɓe laarde télévision alay saago ɗaɓɓen ko mbaɗen e télévision he kono wonnoɓe tawa ene yaadi e pinal meɗen ne yaadi e diine meɗen mataw ko ɗum poɗɗen ɗaɓɓude hannde saabu so en keddima tan ha joni e sifa no janguirnoɗen ni en mbi eɗen jangguinira noon e oɗo jamanu yahata ko noon holno poten noon wawde waylirde ɗum e yiyandema an nde tawno a ɓooyi Europe kadi eɗen mbi eɗon gandi télévision ɗi jogui koko neɗɗo yiɗi ko watta toon sowona a yaaha ko yiɗɓe mbaɗi hen gueɗe goɗɗe télévision aɗa wawi wadde CD aɗa wawi wadde he télévision he CD mbaɗa he CD he jangguino qur'ana aɗa wawi wadde hen jangguino tafsir aɗa wawi wadde hen jangguino hadis aɗa wawi wadde hen kala culture maɗa suka e maɗa jiiya gandinaɓe ko a pullo ɓe mbawa lebde pular ɓe mbaɗa hen alkude pular no gandirten ha hande min mina ɗo mbiɗo faala andude hono pulɗo wiyata aset he alen he tenen he talata mi hori ɗum andude ko waɗi ɗum ko yeebade pular o joni noon min mi falaka ɗo kam he pular o mi yiiɗa ɓiɓɓam ɓe tawa ko ɗo ka en kaaɗe jimɓe koɓe ɓeɗo to yeeso koko watta ɗum noon tawa yimɓe ɓe ɗi kimmani ɓanggol seedeji walla kasetaji walla ɓaŋa mana canal ɗi anndanɗa hoore maɗa canal ɗi mbawoɗi holluɓe ɓiɓɓe ɓe laawol haqiqa to diine e culture meɗen o sona ɗum tan enen fof ko en berdude e joni noon e yiidema aɗa sikki joni ɓaade Allah walli en eɗen jogui RT kabaruji ɗum woni canal kabaruji o e a sikki noon so tawi en juɓɓini sukaɓe meɗen janggoɓe ɗo ɓe guila e rewɓe ha e worɓe en mbaɗi émission muɗum saabu miɗen jogori fuɗɗa ɗo émission oɗo Aissatou ɓiɗɗo meɗen o min kaldi kanko waɗata émission pour sukaɓe ko fanda hen koko faati e pinal meɗen e needi meɗen aɗa sikki noon konɗon cukalon sokon mbaɗanama ɗum waɗama yaltini e canal he ɓe nuldama application canal o eɓe jeeɓa ɗum aɗa sikki ɗum softintaɓe e nadde e needi meɗen ndi e kadi e diine meɗen o haqiqa ko ɗum woni ko kalami ɗo joni eyyi ko ɗum noon jinnomi ya ar e muɗum ɗum filmé ko ma ɗum waɗe e nokkuji tawa a wawa ɗum nawde sa a wawani heɓde mbaɗa e galle ma tawa a wawa naɓorde ɓiɗɗo ma soko Amérique woni soko Angleterre woni soko Allemagne woni tawa ɗum ɗi mana ɗi waɗa he seedeji jomum en jaa ganda hoko duwa wadde he nder e gurnam mumen télévision o e mbara hadde sukaɓe laara télévision kono hunde fof ɗo jogui tempo muɗum jogui waktu muɗum oɗo waktu télévision laare seeɗa tawde e mbara hadde ɓe kono e woodi waktuji kala taw joomen kala okkete jangga
paama hoko hen duwa wawde hoko duwa andude hoko duwa jokkude sowona ɗum enen fof en jii to nder télévision ji Europe naɓe to sukaɓeɓe mbaɗa toon panaji wiyete panda ɗi pandaji hoko watte hen koko ɗaynata cukaloñ kono ayi haɗani ɓe janggoyat enen noon ɓiɓɓe meɗen ɓe janggat seeɗa tan woppa ala tindinode he galle ala télévision jokkani ko mana mum jokkuno he moƴƴereji hoko wonayta on tuma woni nangui lawol ngol gandanɗa hono ma nimse e muɗum janggo noon ceerno Ibrahima mamen gartu e ma e ceerno Siraju Thiam an holno jiiruɗa ɗum eɗen kaala mbiɗen canal ji télévision hande noon mataw wonko ɓuuri kadi bonde télévision tablette na ɗon hol yiyande enen kam nde anduɓe meɗen mbawata walla yiyoɓe meɗen ɗum woni miijotoɓe meɗen mbawata ƴewde laabi keɓɓitorɗi sukaɓe meɗen ɗi saabu hande canal wiyeteno télévision wiyeteno hande ko tablette ɓuuri bonde eyyi ɗum hunde koto bonnirito tan ko ton fewnitirte no sangallo ngo ɓaɓɓiɗiri ɗo ko ɗon heewi waɗede guiye gasi on kaali solution guilande kalɗa namdogal ngal on kaali ko foti safrude ɗum ko fof e ko iddi fof no mbiɗon ni ko média o tan joni wona en dañi radio habaruji so tawi saktima sukaɓe ɓe batti darde radio habaruji wona en dañi canal ɓe daara programme sukaɓe o ɗemgal maɓɓe kadi eyyi e diine maɓɓe kadi en dañi canal youtube hande cukalel ngel jiiɗa fof ena naata youtube so tawi cukalel ngel andi canal radio kabaruji youtube ay ma andin jomum pinal muɗum no kaalirɗen ɗo joni ni kadi surtout kadi ko fati e diina ko pinal ngal e diine o foof saabu kanƴe ɗiɗi fof mbawi yadude kanƴe ɗiɗi fof perdiraɗen enen ga joni so no mbiɗen ni tan on kaali ɗum ɗo o ha gasi koto majjata o tan mbawɗen nadde enen ne cangen no ɓe cansiri ni cangen mbaɗen hen programme uji meɗen sukaɓeɓe mbatta janggude ɗum mbawa changeude mentalité sukaɓeɓe so wona ɗum feere wonde ala kadi noon yimɓeɓe ceerno Ibrahima haali ɗo ko min tan ɗo e tan e Lisboa miɗe teski yimɓeɓe affaire jangde Qur'ana walla ɗum ɗo leyɗele goɗɗe ɗe ɓuuri jogade en ɗo programme saabu renɓe Qur'ana nan ɗo ceerno Ibrahima o ɗon en o hande so uditi ɗo jangguinirde yimɓeɓe jahata bal bom woɓɓe jahata ɗo koto pakistaneɓe to no jangguinoya te kanko amoɗo so yeehi to pakistaneɓe to ɓen jangguintamo kañum koko woni e muɗumen mi yimɓe ɓe pakistaneɓe jangguina ɗo ɓiɓɓe noon wonno e probléme maɓɓe ko ɓiɓɓe ɓe goppoyimo batti widemo kanko babiraɗo o ko wirdata koko shirku ete ɓen so jangguino e ceerno Ibrahima firti ko mallam yogayyar sa waylani tan a waylete joni ɓen so tawi ɓe gadduno ceerno Ibrahima eno jangguina sukaɓe maɓɓe ɓe eɓe mbiyanno babiraɓe maɓɓe ko shirku e tajwid celluɗo kadi e tajwid kadi celluɗo Qur'ana mo Pakistan naɓe mbawani enen ɓuuri ɓe wawde Qur'ana selli kay yo ɗum noon ko organisation yimɓeɓe yo mbaɗ organisé no duttori almuɓe muɗumen ɓe jangguinana ɗumen taw dokkani woɓɓe no jangguinana ɗumen ɗum noon ceerno Moussa Sow eyyi wonko ceerno oɗo yiiɗi werlade hen eyyi kono ceerno Cheikh Oumar mbiɗo yinno yimɓeɓe paama ɓamtugol ɓeydugol ballugol hono ngoɗo radio tawa radio ngo wawi heɗede e cuuɗi men meɗen ñaguanima Allah balɗe cellal tawa meɗa joga e télévision maɗa tawa télévision o ko jangguete toon ko pulaar he Qur'ana e haale toon ɓuura lawol tijaniya minen ko ɗum ɓe ñaganima Allah par ce que min gandi an sa heeɓi ɗum tan ma ɓeydu fulɓe ma ɓeydu dole diine kadi ma en garto toon so Allah jaaɓi e ɗum ɗo ko jiiɗa ɗo ko RT ɗo ko YouTube kono ko RT kabaruji ko canal wonɗo ko nokku o gonɗen e dartude o wattete yeeɓede kala nokku o saaha omo yeeɓe sa windi tan radio kabaruji yalta kono noon ko jogorɗo jogade antenne muɗum taw ene yeeɓere no jeeɓirta keddiɗ ɗini ko ɗum wira ɗon canal o ceerno Siraji ene faami hen hunde ɗo ɗo gonɗen ɗo sa naati ɗon so nane e jewte gonduɗen mbiɗa wawi holludema ha jiiya cettoɗa ma en gartu hen ceerno Moussa Sow enen en jii ɗo ɗo gonɗen ɗo negol ɗo sukaɓe no settani en seeɗa eɗen gandi won jikkuji
ɗi tawruɗen ɓiɓɓe leydi ndi woodi hen moƴƴi e maɓɓe ɗi woodi hen moƴƴuɗi e meɗen ɗi woodi hen noon ɗi ngannduɗaa bonɗi e maɓɓe taw ene moƴƴi e meɗen kono ɓe jaɓataɗi to nokkuji maɓɓe to te noon ko seeɗa gondeten e sukaaɓe meɗen ɓe e humpito moɗon ko kumpitiɗon ɗo ko honno yiruɗon ɗo sukaaɓe ɓen ne'ugolɓe ko honno sattiriɗo honno wawa toon sifanade ɗo yimɓe e nder mum ɗo a jarama Cheikh Oumar de a jarama Cheikh Oumar Sall Cheikh Oumar Sall ko noon ɗo fayida ɓeɗo gayno haala ka sabu cukalel fayida ko ɓurta ɗum ne'ude ko nene ayi ɓen rewɓe yiiɗaɓe ko ɗum waɗi e jomiraɗo suɓane rewɓe foti ten ƴettude ɓe sabu sukaɓe needi nene maɓɓe ɓe mawndata sukaɓe heewani mawnude e needi bammum joni noon so tawi woni rewɓe ɓe e jaati ɓe wona hollaɓe diina wona jibinaɓe e diina ɓe anda fi diina a ƴetti debbo a addi ɗum to galle on ko non wayi o jibini sukaɓe an ko a gorko ko a ɗaɓɓoyowo aɗa andi sukaɓe ɓe wonoygol maɓɓe e culture ma o e diina islam o sattoyat ko giɗa ɗen gueɗe taw huɗete darde to galle to sukaɓe ɓe ne oto koto galle ɓe bonata koto galle min no yiremi ni rewɓe men ɓe attoɗen ekkitude ko wiyete diina ekkiten ɓe ko wiyete needi soɓe jibini heɓe hebdi e maɓɓe ɓiɓɓe andinenɓe ɓeɗo ɓiɓɓe ko ɓiɓɓe meɗen ma hollenɓe ko wonɗen ko debbo o holla ɓiɓɓe ɓe ko foti wonde ko an holla debbo o ko foti wonde ko sikkumi ko ni waweten etorade waylugol sukaɓe men ɓe needi ndi tan accidani ɓe e ne'oɓe tan ne'oro no wayi fof sabu yiiɗa eɗen wonde ɗayni seeɗa sabu ay ɓe tawɗen ɓe yimɓe maɓɓe haqiqaɓe no ɓe diidori a yiyata cukaloye maɓɓe no yaha ni kala mbo yiiɗa hen cukalel mum no yaha ni wona ala jinnaɓe haqiqaɓe ɓe jaɓata kono noon enen ɓe wiya cukalel ngel fiyetake wata fimgel ngal de sa fii tan ara min keesoɗa na kono wona no ɓe ne'iri kamɓe wona figol o ne'ugol figol ne'ata neɗɗo ko haalete ko nene o ne'ete nene o ne'a ɓiɓɓe ɓe ko ni way e jaabowol ngol waɗi fayida no feewi te ngol yaltini kadi lamɗe kewɗe e maana kewɗo no feewi sikki ala si tawi woni nene on wona joguiɗo wona jannguɗo hay simo janggi kono o famani fi diine moƴƴa walla ala haray kuuɗe makko ɗen kanko e hoore makko yaadali e kuuɗe jibinɗo e kuuɗe e julɗo hiɗen andi noon kanko on ko kanko dari ɗon ɓiɗɗo on ko mbeelu makko wonata ɓayde on ɗon jokkata ko golle makko ɗen jogori jokkude janngo ɗum noon si on inni wondema ko kamɓe foti ne'ede taw ɗum on juumani kamɓe foti ne'ede taw kono na woodi ha joni lamdal gartugal ɗon joni enen eɗen gandi ɗo ɗo Europe debbo o so fini ko dawowo gorko o so fini ko dawowo cukalel ngel so fini ko dawowo joni noon cukalel ngel so fini ko dawowo joni noon waktu seeɗa yimɓe kawrata ɗon ɗo ɗuma ɗo foko fotta wonde yimɓe waktu seeɗa yimɓe kawrata ɗo galle ɗo hono yimɓe mbawata ɗon ne'indirde ɗon noon joni cukalel ngel kono wiɗa ni fof dawat kono cukalel ngel ɓuuri heewde ko nde ngel dawnata fof nene ma ngel dawnata ngel so ƴetti ngel to galle woni ay ngel haade o yottade to nawata ngel nedin heƴa ɗum ɓay wona fiigol ko haalgol cukalel ngel nde ngel naɓete fof ɓuuri heewde ko baba hewan nawde ko nene o heeɓi ngel nawde so nene o naɓi ngel o andina o mo totti ngel o ko ya jogonomi needi ko min jogui ɓe no at ɓay hiɓe wonde maɓɓe ne at kono nene o andina cukalel ngel needi ndi woni to galle gandi jamanu maɓɓe hawta to galle ɗon mo gorko o e debbo o kala ko satti ɓe wonday no fotta haalande debbo o hono sukaɓe wawete ne'irede kanko on hono o wawata wonirde taw nde o wawa ne'ude sukaɓe to banggue amin ko yiyami ko noon wawata wonirde sikki ala jaabowol ngol feewi no feewi e gandal heeɓima ɗo kadi
e ɗum noon ceerno eɗen jawta joni eɗen gara e ceerno Mouhamed Ba mentini ko an woni hoorejo dental julɓe biyetegal association julɓe tappade Marses hokko mbawata siffanade yimɓe e julɓe ɓe no cifori ɗo e nokku ɗo so gargol ɓe jama ɗo keewal muɗum e needi muɗum hokko mbawata siffanade en hen. joni bisimillah mi fuɗɗo seeɗa haalude histoire amen ko lamdiɗa ɗo joni oustaz Ibrahima ko fiiɓe sukaɓe mi jibinaɓe ɗo mi rutto en menen fii commune ɗaɗa men on to tappade de Mercedes ɗum ko addi ɗum ha hande foti ɗo wona e wowlede ɗo ko saabu ɓe fiiɓe sukaɓe pour que min sukam aɗaɗo jibinede ɗo on ko 1920 woyto o jibina ɓe o jibinama konta woni ɗon ha joni duuɓi ko yonata duuɓi 5 woni 2016 wawata heɓude duuɓi 5 ko on saa on tuma gouverne portugais o autorisata wawat sukaɓe yaade ko école aji koko men waɗi min e so woɓɓe sukaɓe woɓɓe no ɗo e oustaz Ibrahima en ɗo sukaɓe amen fof har meɗen heewi ɗo ɗon hono yimɓe 10 ni min jogiiɗo cukalo yono 6 min haldi joni ɓe cukalon amen ko joni hay ka école ko toon ɓe fuɗɗoto andude haalaji maɓɓe haalugol portugais piiji Portugal fof tradition maɓɓe toon ɓe wawa ɗum janngude ɓe anda ɗum min inni noon joni hoko waɗatenɓe koye cukalo e meɗen hoko waɗata koye cukalo e meɗen joni enen ko enen woni responsable koye cukalo e meɗen min haldi joni min fotti lewru fof lewru yo men fottu men waɗa haysi ko 20 euro min daara finde semaine o so tawi ɓe iwti ko école aji maɓɓe samedi e dimanche o min woda ɗo min fotti min wawa hollude ɓe hoko woni men e baba maɓɓe hoko to min iwi hoko min andi fi affaire dina l'islam par que si tawi joni koye portugais tan ɓe janggoyta ɓe arti joni ko ɗum ɗo wowlete ka cuuɗi wowlete ka ɗuma joni kamɓe tigui ɓe wawi wolde haalaji menen komin famata min tawi nen joni fi watta ɓe perdu diina meɗen ka menen e diina meɗen enen mawɓe ɓe samedije ɗe min fotta ɗon min janna ɓe min wiya ko woni diina l'islam ko ni min fuɗɗori ngol mujobel amen ko wonɗon tappade de Mercedes ɗo ko fi diina ka Allah waɗi ko diina ka e pulagu ngu sabu eɗen gandi siɓe neraka pulagu jaafuɗa soɓe neraka pulagu hay hunde yata hen nde wonno si en mbi enen hiɗen wolanaɓe ɗengal maɓɓe ngal ɓe janggata ngal ɗengal leydi ndin hay siko en waɗi ɗo duuɓi 30 nde heɓuɗen ɓe jibinɗen ɓe ɓe ɓurtoto en nanude ngal si ɓe ɓurtiki en nanude ɗengal ngal en wi hiɗen neraɓe ngal ɗon ɗengal kamɓe tigi ɓe tesko ko wolata kon ne ñawani ɓe ɓe yawito ko wolata kon ala fof needi ndi addoyta ɗon ɓe jaɓa ɗum ɓeynata an bon ala ko annduɗa sabu ko kamɓe saggitatama ka wowlugol e ka windugol eyyi mino sikki ko puɗɗoto ɗen koɗo ɗemgal ɗo sabu ɗon ko ɗon ɓe kumpa eyyi fil haal woni ko wolɗa ɗo ko gonga min ɓiɓɓe an jibinaɓe ɗo min e hoore am ɓeɗo kam no gasa seede am kamɓe fof ɓe pulɓe wola pulat ko laaɓi poche yettode wodeni Allah pulat ko laaɓi poche haysi ɓe lebda ɗo e nenam Guinée Conakry pulat laaɓuɗo poche nder galle am to goɗɗo o leɓata ɗum portugais an aɗa foti okkede jeynaari aɗa foti okkede jeynaari aɗa foti jokkade e okkede jeynaari joni noon ceerno eɗen jahate e ceerno Boun Salim Ba min calmini min juurima seydi Ba e sikki ala eɗen wonko teskiɗen ha hande eɗen dutto Madina Gounass eɗen gandi khalifa mawɗo Alhaji Mouhamadou ibn Saïd
radiallahu taala anhu ko nayeɓe meeɓe o neno one hano sukaɓe nayeɓe meeɓe ko yewtere nde mbaddumi kadi e ceerno Abdoul Makka min kawri toon nde wonno gila mbiɗe jangga ɗon mbiɗe famɗi omo wottiyam haqqille no feewi o wiyanno kam tan an sa renaki kam mi fembiranma jaaɗa komi jinnoɗo sayande eyyi min kawri toon Makka o wi kam kala bante a eroyima ha joni a heeƴi e laamu he ko onon gaddata ha janko e mbimomi ha mbimomi kono ceerno wonko sunare nde joguimi o wi hol sunare nde joguiɗa mbimomi ceerno babma jangini tan ko nayeɓe meeɓe o nehi so ɓe nayeɓe meeɓe jaadi noon est ce que oɗon jogui almuɓe taw wona jagginaɓe wirduji o wi ka kala bante kono haali gonga yeyi o wi Darou Nadwa ko Darou Nadwa wiyete noon de ceerno Siraji o wi Darou Nadwa ko ɗum ceerno annino ɗon o wi kono mi felliti somi yahi mami wat ɗum daro mi nulatma taweɗa mi nodda ceerno Baro ceerno Baro Baba Seydou kañum nde wonno ko jangguɗo madras onon miɗe ñaaguimon bal an noon kam mbiɗa andi a wawata arde jangguede ɓaade ko ambassade Libi janggoɗo kono mi ñagotoma gara tawtirɗa ceerno waɗi noon ceerno Abdoul waɗi noon nde o neldi lettere o kono hawri kadi mbiɗo ummi nawde sete faade Maroc firti ko hunde nde woni ha wonti kawase joni ko cukalon ndeyoñ kon ndiwani taw duuɓi 13 gila ɗo galle ceerno ɗo ha e nder wuuro ɗo goni e rende alqur'an holko mbawɗa sifanade yimɓe nde tawno ko ɗum woni caɗele hande ɗe en nani ko ceerno Siraji Cami wiɗo sonno ceerno Ibrahima en daranинoma ɗum ɓiɓɓe men ɓe giwata ɗo ene jaaha e juuɗe woɗɓe beele noon enen kam ko haɗi en cikkuɗe yiide maɗa ɓaade a yiilima e Europe e Amérique aɗa sikki yimɓe ɓe ko yidde ɓe kaake kopporeje fadde yoɓede ko ɗum haɗi ɓe daranade jangguinde nde walla ala ko welsidade tan walla yi ande ne jiiɗa toon madinnaɓe yarlitade nde ɓe mbaɗi ha cukalon kon batti rennede ko alda e jobdi te kon dawanani mo neɗɗo kam mo yettaki duuɓi 13 kam on kam aɗa andi dawanani ceerno mum yeloyaki kadi holko mbawɗa wajade hen jangguinoɓe wonɓe ga e nokkuji ɗi jaaɗa ɗi jirliɗaɗi mirto seeɗa e ko kalɗa wonde ceerno nehi tan ko nayeɓe ko gonga kono ceerno radiallahu taala anhu sa ƴeewi sira makko ko kalɗa ko ene wawi famade joni o kono sa ruttima sira makko tan a tawat kanko ko fof o nehi ko fof wadde abisama una nan ɗon ɗum o sinciri eyyi kono min koto banggal ñayru joni ndu min woni ko paaninomi hen sa ƴeewi kadi nde o sincata Madina to omo yaara duuɓi capantati e duuɓi joyyi kadi on saaha ko ɓuuri heewde ɓe wondiɓe fof ko kanko hecciɓe walla fof ni kanko hecciɓe o yaadi e maɓɓe ha yetti onon ko kanko nehi on ɓaade ko duuɓi jeeɗiɗi natirmiɗo galle ɗo onon e fedde moɗon onon ha fedde moɗon fedde moɗon dow fof hande hay soko nayeɓe mbiyete sukaɓe oɗon fof oɗon ɗon taw donc ceerno ne haani nayeɓe o waɗino fodde makko ko ne haaɓe ɓe tan goni tinnaki daraki e laawol mi jaɓi joni eyyi ko wona ɗum ko kadi ko mbiyeten sukaɓe men ɓe ga ɓe nehaki ko enen goni ɓe nehani ɓe sukaɓe ɓe wona rewɓe men ɓe nehataɓe ko enen nehataɓe sa jibini ɗo eɗen ɗo eɗen liggo ɗo eɗen guuri ɗo eɗen jibini ɗo sukaɓe meɗen eɗen guurdi ɗo e mabɓe en jangguinani ɓe en mbawa nedeɓe ɓiye so fini dawata ko école janggata ko jangde nde ɗo nehoro ko ndin needi eɗen mbawi wadde feere mbaɗen école aji meɗen duuɗi alqur'ana en bakkilaki ƴeftude haalisaji men ƴeften galleji luwen ƴeften jangguinoɓe mbaɗen hen eɗen joɓa ɗum hen en mbawa wadde ɗum ɗo e dayga leyɗele en mbawa neyde sukaɓe meɗen soɓene hay ko enen goni ɓe nehani ɗum tan woni haala ka la budda tan mbaɗen galleji
mbaɗen heen jangginooɓe eɗen joɓa ɗumen so ɗum jaranaani en sukaaɓe men so nehaaki ko enen ngoni ɓene haani ɗum taw woni haala ka fof ɗo kay ala fof mbawɗo yawtude ɗo haala ka fof ɗum ɗo kay sukaaɓe meɗen ala fof mbawɗo yawtude ɗo ko ma mbakkiɗoɗen hay sudno e jamaaji men he jamaaji kamɓe eɗen jogii ɓe mbaɗi feere hay en keeɓi jamaaji kamɓe eɗen jogii mbakkinoɗen so tawi ko almameɓe meɗen ɓe mballeten so tawi ko woɓɓe gaddeten enen janngina hay sinno ko yontere fof laabi ɗiɗi asete alet aɓe janngine alqur'ana ɓe ngannda heen diine maɓɓe ko heen ɓene hoto ko heen kadi ɓe mbawata ɗemngal ngal sabu jannginowoɓe o haalantaɓe kiriol haalantaɓe ko pulaar ɗum firti ko gonɗa koye haalande yimɓe ɓe holno madina ƴettiri ha konɗo cukalon jaarowo duuɓi 13 ene ndena qur'an ko yondinade jannginowo o e yarlitade so en mbaɗani ga hokkude wattu mum so en mbaɗani ga janngirɗe meɗen sukaɓe men ena jangga hen ɓe mbawani haade par ce que ɓe needi e jangde yadata jangde mabɓe nde ɓe janggata nde noon wona needi meɗen so tawi ko ndinnede ɓe neehi ala sago mbiyen ɓe nehaaki ɗum haala ka fof ɗum tan mbarne mbinoɗa a haalata min mbarni mbiɗoɗa a haalata sa haalino ndeke e ɗum noon e musidɓe tedduɓe e hettotoɓe radio kabaruji amen cifna on wonde eɗen gondi ɗo e koɗo meɗen khalifa meɗen ceerno Boun Salim ko kanko haali ɗo joni mo ganduɗa ko ɓi khalifa meɗen ceerno Ahmed Tidiane Ba to henne to Madina Gounass sikki ala sen mbi wonde sen mbino nane wonde ko neɗɗo jirliɗo joguiɗo kadi humpito sikki ala men penani te kadi men puntani moon nde tawno gonɗen ɗo tan ko ƴewde beele ma en mbaw dañde laabi ɗi eɗen keɓɓitora sukaɓe meɗen ɓe ɗi eɗen keɓɓitora kadi rewɓe meɗen ɗi eɗen keɓɓitira noon diine meɗen o e pinal meɗen ngal e ceerno Siradio Thiam meɗen gandi wonde ɗo Lisboa ɗo tijaniyankoɓe ne tawe ɗo ko gonga kono noon tijaniyankoɓe taweteɓe ɗo ɓe ene wayno tan hoccude guerte e laawol koccaɗo yertere jaaha ha ɓooya kocca yertere wonde kono ala ɗo ɓe ndenti ɓe goni muudo sakka ɓe mbaɗe e sangar walla ɓe mbaɗe e sac e kono noon kadi emen gandi won darde fayodinde kadi ne mbaɗɗa hen somi juumani wonno ko 2000 wonno ko 2005 won yiyande nde ballinnoɗa caggal mum ndewɗa e yiyande nde ha woodi ko fuɗɗi waylade holno ɗum woruno ceerno Siradio ko ɗum kono mbiɗani tan alhamdulillahi rabbil alamina enen kam wona tijjaniyankoɓe manqueɗa ɗen ɗo haade kalten ko haala Lisboa ko ɓiɓɓe tijjaniyankoɓe tan gonɗo kala mo jeeyeɗa ɗo wirdani andu ko ɗaccu tan kono hayso wirdani tawi bamum eno wirda sabu gonɗen haalde ko e comité Guinée en gonɗo ɓuuri ɗo hewde Guinéji ɗiɗi fof noon Guinée Conakry e Guinée Bissau Sénégal noon ari hen kono Sénégal heewani kono ɓeeɗo fof Allah waɗi ko rendi ɗo ko tijjaniyankoɓe tan fayda e rendinde ɓe ɗon hunde fof ko ma wooda ɗo tongi ko min ko nden yiyande jiinomi ɗo sabu so tawi hay goto fuɗɗani hay so goɗɗo yiiɗi yantoyde e yiiɗi fuɗɗitoyade wirdude ndu heɓata hayɗo wirdoy ndekete hay sonno ko ɗiɗo walla tata so puɗɗima wirdude heddiɓe ɓe nani soɓe jiiɗoyi wirdude tawa ene joguiɗo ɓe jokki kono a wonat ɗo jiiɗa wirdude kono a anda to wirdete walla taw alana ɗum gandal haalnude woɓɓe no birdirta ɗum fof ko e probléme uji he ɗum jiinomi ha kisa jaami noon e jama alhamdulillah rabbil alamin ɗo damaya ɗo jama goto jama meɗen ɗo ceerno Ali Mbaalo ardi ɗo jewtidmi e makko noon kalnumomi alhaali ɗum ɗo ndekete eno wirdata no kono ɓe mbayri wirduɓe ɗaccino kadi ɓe mbirdanno ko to nder leegal to tan mbimomi noon so tawi muskil so tawi ɓe ngala probléme to jama to jehen toon puɗɗoɗen kisa o yamiri yomi waɗ ɗon batu ɗon e jama he mi haalna taw yimɓe ɓe ko wiite tijjani e beele ma ɓerɗe ɗe ciftor so ɗum gasi on saatu
men kaala haala wirdu ndu Allah waɗi noon alhamdulillahi rabbil alamin min mbaɗiri noon on ɗon aljuma kisa fuɗɗa wirdede ñande men puɗɗinde ko minen tato min birdi ɗum ne nde min puɗɗoronde hay hunde hay kaala men ngala saka min berta men danwinani komin jooɗi tan min birdi min mbaɗi asuru amen ha men gasni nde ɗimmiti ñande muɗum min keeɓi yimɓe jeetato ɗimmere nde min keeɓi kaaleyel amen min birdi ay tataɓo aljuma battuɗo tataɓo min keeɓino gasi ɗiɗo neɗɗo ni goppirmi ɗo kisa taw min yaago lammadina yonti eno wirde e bon ko ɗo ni kam fuɗɗori ko eɗen ɗo eɗen carodiri kono noon en donkama taw yo en ndendu kala noon keɗoyiɗo radio ngo anda eɗen jogui miijo fuɗɗitade wirdude de ndenden enen fof tijjani on koɓe mbaɗen wasifa meɗen so tawi heeɓi ñande fof so heɓaki hay sonno ko asrul jumati o kam waɗe yimɓe kam puɗɗoro ɗon ɗum woni miije mum so Allah jaaɓi kala ko kaaloyɗen hen ma en kaal ɗum e radio kabaruji kadi e whatsapp uji he kala ɗo fuɗɗete yimɓe ganda ko ɗo fuɗɗete on saato garen ɗon kisa alhamdulillahi rabbil alamin kadi Allah addani en ceerno Boun Salim nan ɗo o wa mi sikkani somo tawtore toon kono ma o waɗan en duwawu beele Allah ñiiɓan en ɗum beele ma Allah ñiiɓinan en ɗum eyyi ɗum noon eɗen kalna yimɓeɓe so Allah jaaɓi yo keɗoyo tan no radio kabaruji ngu so Allah jaaɓi ma en mbaɗɗo hen publicité meɗen eɗen jiɗɗi wadde ɗo dental tijjaniyankoɓe birdi eyyi en mbiyani noon ko jama tan wirdete no wawi wirde galle walla kono kam ma en puɗɗo en puɗɗima en kaal jiɗɗo wirdude fof taw no wawi arde noon yimɓe birde eyyi ɗum noon haade men yaltude e tijaniya o eɗen gandi ɓuuri e tijaniya kam jantottako e kono ko hawni hen ko e nder komin mbaɗata formation amen toon to Libi kamɓe foof e salade hono laabi kono kam eɓe gonɗini kamɓe ɓe jaaɓi tan e leydi mabɓe ko suufiya ɓe jaɓani hen lawol gongol ɓe mbiyatmi kay ko malikiya ɓe jaɓani lawol gongol kono noon e ɗum fof e waade noon docteur amen goto o wi ko hawimo tan e tijaniya o wi ko juɓɓudi ndi eyyi o wi ko ɓuurimo hawde tijaniya ko juɓɓudi ndi te noon aɗa andi toon kam neɗɗo suusa haalde ko fati e laabi kono kanko o qirri ɗum o wi ko hawimo ko juɓɓudi ndi o wi saabu on saaha nde tijaniya e yiide makko o wi faami ɗo nde tijaniya ari nde tawi ɓe gonno koye farah koye farah o wi Cheikh Tidiane wawi heɓɓitade yimɓeɓe o maariɓe noon juɓɓudi o ƴeewa tan hayno ɓe jooɗorto ni e needi koɓe gonɗo kono o wi ala juɓɓudi ɓurni ɗon fewde ndekete tijaniya hayso won guite ɗe jiireten ɗum ɓuure ɗe tinɗen kono won yiiroɓe ɗum kadi guite goɗɗe ɗe enen en teskanoki ni so tawi ndiɗo juɓɓudi ena walli en to galleji men ena walli en to needi men ena walli en e enen jaati e koye men to haala men e to yaadu meɗen nde tawno sikki ala hellifaɓe taaroriɓe noon mbaɗi ndin ɗon juɓɓudi ndeni jogui ndin ɗon needi ɓaade kadi yettode woɗene Allah mi yeehi kadi hay mi waɗi wasifa kadi ɗon ɗo juma hono Cheikh Tidiane ɗon ɗo Fass mi yi kamɓe nene kamɓe bo ɓurata en wadde e sifa coobagol saabu kamɓe haaɓe mbarña kamɓe arabeɓe a tawat eɓe dilla eɓe ɗumanina daaɗe dow firti ko ndeke so tawi en mbawi wadde ko joofiɗa ɗo ko so waɗama ɗo ndeke ɓuural men nan toon kadi eko jiilotoɗen ɗo hen nappurnede ndi fof nan toon fof ko e dame he jeeya no mbiɗa ni so tawi ɗum ɓuuri émission bo min sikki eɗen poti wadde émission ngaji muɗum haalde haala laawol ngol haalde laawol pour yimɓe ɓe ganda nafoore laawol ngol sabu yimɓe kala ko mbaɗoto ɗo ɗum poti andude nafoore ko mbaɗoton ko seɗen ndewi l'islam eɗen poti andude holko l'islam nafata neɗɗo kay natta e hunde ko anda nafoore muɗum dekkete ɗum ko émission ngaji muɗum ni foti waɗede ɗum famɗiri tan question goto haalde ɗum sabu eno namdi ko heewi ko kalɗa ɗo e affaire ɓeɗo ko qirri ko ɗum en mami haaltu ɗo wona politiquement haalde Gaddafi e dow lamɓe arabeɓe hono makko ɗon ngal toon banggal alambo foti toon sabu eɗen gandi suufiyankagal honno ko Gaddafi dari hen ko hay goto daraki hono muɗum e affaire mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam wadde mawludu so yonti toon
ɗum tawi kam laabi e onon kam oɗon nganndi ko no mbaɗeten ɗo nowel o ni walla natal ɓuri noon yodde eyi ɓuri noon yodde o wiyata ko fof yo waɗe lampaji ñande mawludu no ɓeeɗa mbaɗata pour jibinegol isa ni yo waɗire noon kadi jiida ɗum eɗen nganndi ko wonno hadafu makko hade makko wareede kanko wonko yinno o saatu wonko yinno ko yinno ko ene jeeyno e projet ji makko kanko ɓamtugol suufiyankagal eɗen nganndi ɗo Mali ɗo sa naati Mali to ma a yii ɗum ni hay sa naati ɗo e YouTube aji he affaire Mali to affaire suufiyankagal ma a yii toon projet ji makko kanko wonno haaju makko hayso yimɓe ɓe pelliti ɓamtinde diine o yo ngardu to suufiyankagal wona to banggal ko numdotiri joni noon ngal suufiyankagal ɗo kalta ɗo beele wonɗo jiiɗa ngal ɗo ko jiiɗa e tijaniya o ɗo e leyɗele Europe fodde ko jiiɗi ɗon hen ko taw laabi goɗɗi suufiyankoji eyyi e no woodi kono heewani kadi wonno min ɓuranmi yaade tan koɗe tijaniyankoɓe so Allah eno woodi kono heewani enen hande no caktirte ni nde wonno tijani alhamdulillahi rabbil alamin Allah no rokki Cheikhna Ahmad Tidiane hande nde l'islam ari no waɗi diineji goɗɗi ɗi ni nde tijaniya ari ko ni waɗi laabi goɗɗi ɗi ƴeftu fof moɗiɗi wattiɗi e nder muɗum wonti fo laawol gotol fof ko laabi paaɗi e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam iɗi celli kono noon tijaniya o annora muɗum fof watti ɗum e laawol gotol wonti tijaniya ko ɗum waɗi no tijaniya waɗirta progressé ni walla wiite ɓeydagol ni mi yiyani laabi goɗɗi ɗi no ɓeydoro noon no tijaniya ɓeydorto ni ɗum noon alhamdulillah firti ko eno waɗi nafoore so alano nafoore ɓeydotano ko wayanno no laabi goɗɗi ɗi ni tan deeƴa wiye kaaɗa tan e wiide ko ti eɗen nganndi won laabi jarani keɗen kaala inɗe jomum innito laawol ngol taw annda holko wirdatema ngol enen noon sa naati ɗo e tijaniya andat fof kala ko tijaniyanke waɗata a andat e en nganndi ndekete ko ngol ɗo ɓuri en feññinande no poɗɗen waɗde taw ko e dow laawol no mbiɗa ni needi ndi sen nehi yimɓe tijaniya tan en nehi yimɓe kadi e pular sabu tijaniya no yaade e pular no mbiɗa heewi ɗum haalde e batuji no diine l'islam wayi e arabeɓe walla e meɗen ni tijaniya ko ni e wayi enen haaloɓe e pular haal pular mo wona tijaniyanke heewani kala ɗo tawɗaɓe a tawat ɗon kadi tijaniya no heewi ko yahata e nder pular ɗum noon tinnoɗen enen ne mbatten haqqille e laawol tijaniya ngol e moƴƴiniren ɗum diine men joniren ɗum diine meɗen ceerno Cheikh Maro ɗum noon musidɓe tedduɓe amen cifna on tan wonde eɗen joddinoɗo henne e ceerno Ibrahima Seydi kanum mo ganduɗa ko almami ratib wonande juulirde wiyetede nde juulirde Mercedes kono noon kadi ceerno Mouhammad Siraj Thiam mo ceerno Bachirou Thiam to hene to Madina Gounas e ceerno Moussa Sow mo ganduɗa ko kanum woni namdorteɗo kala ko faati e dental julɓe ɗon henne ɗo Mercedes ko honnoon kadi ceerno Boun Salim Ba mo ganduɗa ko ɓi khalifa meɗen ceerno Ahmed Tidiane Ba to henne to Madina Gounas mo ganduɗa noon ko garɗo kadi jillu tawi ko jillu dabɓu ko yiide tan e julɓe ɓe e yiidude kadi e fulɓe ɓe ko hon noon kadi eɗen gondunoɗo e ceerno Mouhammad Ba mo ganduɗa ko kañum woni hoorejo dental l'islam dental julɓe ɗo henne ɗo Mercedes ɗum noon musidɓe tedduɓe yewtere men ene wayno gasini henne kono noon eɗen dutto e ceerno Siraj Thiam mbiyenmo ceerno Siraj Thiam hol konngol ma cakkitingol e wasiya maɗa kadi wonande bandiraɓe hettotoɓeɓe assalamu aleykum no wayno konngol cakkitingol ko salminde julɓe ɓe tan e weltanadeɓe e darde mabɓe kadi e surtout noon hettiyankoɓe radio ngo eɗen nana ñande foof koɓe kalata hen eɗen beltiniraɓe yooɓe gandu ɓeydi tan ko yajde hanki so en kalino ɗo ko enen tan jooɗotono ɗo kaalen hande ayi almameɓe hono ceerno Ibrahima en hono ɗoɗo ceerno Moussa en ceerno Mamadou Ba en fof hande en joddima ɗo en baddi Allah addani en koɗo meɗen mbo wona koɗo meɗen ceerno Boun Salim tawri en ɗo cuusɗo gonga noon ceerno Boun Salim tawri en ɗum koko yettirte Allah yimɓeɓe kadi ɓeydi wattude radio ngo ganden maɓe mbattu jewte ɓurɗe ɗe ɗo so Allah jaaɓi inchallahu ɗum serata e radio he yimɓe tinno heɗade e radio he eɗen basiynoɓe kono basiyotoɗen ko heddi ko ñande fof ni tan assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam ceerno Ibrahima
konngol ma cakkitingol. eyi hannde min ñagotomi Allah ko yo Allah ɓamtu pulaagu e no Allah namru pulaagu yeeso sabu so wiyama pulaagu en mbi ko ɗum woni diine yo Allah nabru diine l'islam ɗe yeeso yo Allah nabru laawol tijani en ngol yo Allah saktugol aduna he dow caktugol haqiqa yo Allah hawrin tijani en koɓe kala ɗo ɓe goni waɗa ɓe dental duwoto ngal jaabo min ko haa ɗo ɓawanmi haalde woma alayna illa albalagul mubin. ɗum noon seydi a jarama e beltima fe ceerno Moussa Sow konngol ma cakkitingol. assalamu aleykum wa rahmatullah. sabu waɗam sakkitingol ɗo ko miɗo wettuma an Cheikh Oumar Sall min weltani kama boy ɗum nde ɗo jonde hannde torɗen Allah ko kono ɓeɗo tori Allah ko Allah nawru diine islam ka yeeso yo Allah nawru fular o yeeso waɗa en ñiɓɓe e diine islam e wirdu Tidiane wassalam. jarama ɗum noon ceerno Boun Salim Ba konngol ma cakkitigol kadi noon wasiya ma kadi nde tawno a yirlima e Europe no feewi ha Amérique to banggal gonka fulɓe ɓe e diine mumen kadi. alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe jarama no feewi ceerno Cheikh Oumar on jarama min beltima no feewi ceerno Mamadou Saraji ceerno Ibrahima ceerno Mouhammad ceerno Moussa onon fof Allah jarama on jarama min weltanima on no feewi ñaagui Allah kadi yo Allah hawridini en ɗo kadi ko arata to eɗen ɓeydi diine men ewdude men fof ko jaahi rasulillah indallah Allah kadi junna radio ngo kadi ɓeydo ɗum wonta radio tigui rigui wonta télévision tigui rigui taw ene heeɗe ene ƴeewe ewdene he fof ko jaahi rasulillah indallah mbasiytomi yimɓe tan ko ɓeydade tinnade no feewi surtout tinnade diine muɗumen ko ceerno heewi wiide surtout enen wonɓe e ɗeɗo leyɗele e Europe ha e Amérique e leyɗele goɗɗe mbawɗe on fof e nder aduna he kala to mbawɗen wonde ɓeydoɗen tan tinnade no feewi e diine meɗen ɓeydoɗen tinnade kadi e golleji meɗen ɓeydoɗen kadi tinnade e rende luwaji leyɗele ɗe gonɗen ɗe e rende kadi hurumaji maɓɓe kamɓe ɓe kodduɗen ɓe ndenen luwaji leyɗele ɗe ndenen hurumaji maɓɓe kamɓe jeyatagueɓe meɗen ɓe kadi tinnoɗen kadi e neyde sukaɓe ɓe neydi moƴƴiri holɗum neydi ndi ko jangguinde tan neyde sukaɓe ɓe ko jangguindeɓe tan alqur'ana jangguindeɓe diine maɓɓe ko hen tan neɗɗo nehro tan koye diine hen tan neɗɗo wawi nahade ittode wodani Allah rawande 2015 mi ari Espagne mbiɗa heewi arde ɗon ngati mi lerida sukaɓe men ne keewi ɗon alhamdulillah rabbil alamin kadi ɓesguji ene keewi ɗon Allah walli e ballal Allah e yamirore ceerno e tinnare kadi wonɓe ɗon ɓe mbaɗi feere hamin keeɓi ɗon min keeɓi ɗon jama min keeɓi jama alhamdulillahi sukaɓe ɓe ene jangga hen alqur'ana musidɗo goto tan ɗon ne wiye ceerno Mamadou Aliyu ko guinenajo kono ko kofantumnajo on min mbaɗi ɗon jangguinowo o mankata guila 2015 faade hannde kala alerte o arata kala dimanche o arata omo jangguina yawnaki ko garmi ɗon ñanden ko sukaɓe ɓe mo allol mum ɓuuri towde o ene yaara ida sama u shakkat omo yaara ida sama u shakkat omo dursoto kala janggoɓe ɗon ɓe fof aɓe dursoto fof ɓe ene jangga lahdari ɓe ene jangga asmawiyu hay yimmiraɓe maɓɓe mbatti arde hen ene jangga an ɗum ko barke famɗani ɗum ɗo tan woni ko wallata en e wawde nehde sukaɓe ƴeewen nokkuji men aɓe jangguine hen alqur'ana ɓe jangguine hen diine maɓɓe ɓe neho hen Allah jarama noon on jarama ñaagui yafuya haala ka wona haala laaɓa kono feewi
haala ɓurata ka ɗo labdi haala ɓurata ka ɗo labdi musidɓe tedduɓe eɗen payi joni e ceerno Mouhamed Ba holko woni ko honɗum woni konngol ma sakkitingol walla wasiyeji ma? min ko joni ko min komi tori joni kala heɗoyiɗo nde jonde meɗen ɗo ka haalaka ɗo yo Allah hokku en baraji ko jooɗiɗen ɗo goo iɗi afano e bakkatuji meɗen ene ñaagui kadi kamɓe nanuɓe ɓe wonɓe yi'ude ɓe nde juulude Mercedes o teren mo okkaɗen yoɓe wakkilo fi argol janngugol ɓe ara kadi ɓe itta sukaɓe maɓɓe ɓe ara ɓe tawa ɗon juulude nde ko fiiɗum Allah newnen kadi heɓen duula ɓurɗo ɗon fewude ko wawen addude diina meɗen kan no Allah weerino. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ɗum noon seydi Ba a jarama musidɓe tedduɓe ko ni foti waktuji ko joguine ɗon henne sikki ala no mbinoɗen henne ni sikki ala woni weltare no fewi te kadi eɗen janana bandiraɓeɓe ɓe dakhimitima no fewi e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko anduɓe meeɓe kadi ko halifaɓe meeɓe kawriti ɗo henne. ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen gandi arno ardinde yewtere nde ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ɗo radio moɗon radio kabaruji e ɗum noon ha lawol gongol ɓe mbi ko weeli yonata e kon tan mbiɗa andi kam ma bandiraɓe e belto hen no fewi musidɓe tedduɓe ɓuri muse fof e baynondiral ɓuri wonki sertate ɓandu ɓuri muse fof e baynondiral ɓuri wonki sertate ɓandu ɓuri muse fof e baynondiral ɓuri wonki sertate ɓandu ina yalta saare andaji ina aybani to andaji yo Allah yumɓe yaafo jinnaɓe meɗen hande wonɓe saare ɗi rewɓe ɓe e worɓe ɓe a tengti ɗum noon pawirɗen ɗo tan ha yimɓe ɓeydo gonɗinde ko khalifa o wiɗo joni wonde needi ndi en ɓooyi yiilade holko potten heɓitorade needi sukaɓeɓe ndeke koye nder konnguli ɗiɗi tan ko jangguindeɓe tan jangguindeɓe Qur'ana o ko ɗum tan woni ko wawi needeɓe jangguinde nde e neede de ko ɗo woni ko mbaweten heɓitorde sukaɓe meɗen nde tawno kala kuccital kuccodiral baɗangal Allah e saago ko adi men yaltude gadden hen jencude muɗum gartam hono jokkodiral ngal en paami tigui ko ɓoyɗen yiilade no fewi woodi kadi ko dañɗen hen yettode woden Allah musidɓe tedduɓe ko ɗo men kaddete moɗon ha lawol gongol kala ko fewi hen koto Allah kala ko oñi hen ko minen haaloɓeɓe ene wawi noon kadi tawi wona fandare amen wonno fandare nde tan ko ha wela moon yooɗa moon kadi ha kadi musidɓe fulɓe ɓe e musidɓe julɓe ɓe naftoro hen no fewi ɗum noon on jarama